abedine tanmiye ti allabado koyetire otagi binde gam urunaro o momoyetore onuli anna labedine tanmiye ti allabado koyetire otagi binde gam urunaro o momoyetore onuli anna labedine tanmiye ti allabado koyetire otagi binde gam urunaro o momoyetore onuli anna labedine tanmiye ti allabado koyetire otagi binde gam urunaro o momoyetore jam wale mon bandirabe teddube musibe yebiyankobe Dakar TV mi salbeni mon goto kala inde mon taw kadin wondi yettode mon bismillah mon yewtere actualité subaka kala min ngar min jibina mon de don yewtere artode hol ko fini do e madine gunas ko fini e der senegal kono kadi ko fini e der tiagal leydi senegal no heewadi ni eden jada hen ne alaji omar ba gorko mo rumde wala haton e cikkiti haton e bumba gaykada krawoindu sin ci jongi haton e namrel wala bobrel don ne ya hande kam mi welteni ma parce que hankinde biida kam ko bosse ndeeda ko ya nenam wadi interpelle direct o wi ma mi yaka to ah non ko ari non de an wi hechenki biida kam ma yimbe biida mi yomi nawte bossia e joni nawta mi anda ko bossia be won ko nyammin ma e jamma o wala hol ko qu'est-ce qui se passe est-ce que madame ko bossia nay hala madame ko mato en badam bokke jallu e tan bay ko jallu ah o girlaaji wadde bokke jallu e tan ah o girlaaji girlaaji top jallo kay koy kaw ma chere no dia courageuma ah haya nga girlaaji de yaani yota kaw cheikh mais kaw cheikh non kaw cheikh amati diane kaw ma min kaw cheikh amati diane jallo non wiete kaw cheikh ahmed tidiane jallo jallo ni kam koy alhamdulillah mako ndetti allah bindi mako kewi adona mudo e plateau chalmini dental gal fof non yettir allah alhamdulillah omar bato cikite min chalmini cikite na fof min chalmini yirla yarobe kafe be fof ha ton to wentide chalmini be kambe fof kureji fof nanto inshallah mawnirabe yummirabe dendirabe fof min chalmini yettir allah d'accord merci non tigi bandirabe hande eden e alchemist na hawri chapantati lewru me hitande ujinaji didi ino gasina yi ne hiwadi ni jayni ji lid senegal pinire subak hande o alors hol ku alhali saha gitte golo mo ganduda ko general Suleiman Kande e gardigu armée lid senegal jayni ji lid senegal ngarti seeda hol ku woni sababu gitte gol general Kande ne wede mo ton to new delhi kono dum ko e ko yewiti e awo tekere no luba hakkunde lid senegal e dental leedele europe Union européenne wadi menace wala ina hulbina ardibe leydi Senegal e so dartinani wala so iwtinani e ko yewiti e njeygu mum liddi kambe ne kadi mabbe dartin njeygu liddi e der jereji Europe taw ko gimmortodi e der leydi Senegal dum non ko wasde be famondirde woni hen e ciifondire de be ciifondiri akudi Union européenne e leydi le Senegal tiagal leydi may njaton to Mali to Afrique du Sud kono kadi to Espagne bandirabe teddube kuna dum ko kadi ma en jewtu e ko yewiti e guleki burtuki e der leydi Afrique ha tenti non Afrique centrale e Afrique hakkundere o holitama guleki ki ina burtiki rol bandirabe teddube kono gadato den ko do wuro teddugo o Madina Gunas Omar hol ko fini doyti non tigi monsieur Kande non biida ni a wadi fof from facial lawol ngol podden rewde dum don koy wawde golle mum e min jettuma hen tigi no fewi vraiment emin batma hen félicité e dental ngal fof kadi ne weltanima no fewi e golle de batta joɗɗe ɗe no biɗa ni kabaruji ɗo e Medina Gunas e saha kam baɗɗo ndiyam seeɗa hanki e heccanki kam eɗen en di climat changeuɗo o kadi wulani no fewi ne ɓuuɓi et puis so yeehi ha 20h tan a waɗat sentir vraiment hendu ɓuuɓdi dara saabu wonto fuɗɗi leppude non kadi e Medina
Sabine Gounas keɓirden hanki visite aux forêts e ɓe ngari ɗo kamɓe général uji maɓɓe Hubert Tamba e Hubert Misir Fouade e toon to Sirif Gueye en calminiɓe no feewi à la passage kanko lieutenant o e colonel joguiɗo aux forêts fof ɓe keɓi yettade ɗo e Medina Gounas hanki kikiɗe hedde Tissoubar caggal nde juula takkosan ɓe mbawi yidirde ceerno kanko Bounama kanko ardino aux forêts ɓe gaddi noon ye duwaw e yiwtande ceerno ko fati e climat o e ko fati ko wayno mbarodi leydi Sénégal woni gaynde toujours ce président on yewta kañum woni caggal mum ussinomo noon e ladde he e duwawuji ceerno ɓe e wiide maɓɓe duwawuji ceerno ko noon tigi kadi ɗum yaari gaynde ɗi puɗɗima artude to parc an to mbiɗo andi kam min kam visite am caggal maayo to hankkadi yawata ɓay gaynde ɗi puɗɗima artude yeyinoto maayo to de jolɗa e laana mi yahani caggal to to gaynde ɗi gonto e surtout noon ɓe mbi ɗum ɓeydima wadde min hankkadi koyeɗam ustoto toon min e woɗɓe woɗɓe ɓe mbi kadi ko wayno mi sikku somi juubumani ko léopard woni segg ɗum ɓeydima kadi no feewi ɗum kadi koye duwawuji ceerno eɓe belti hen no ɓe jirata ladde ndi eɓe gonduno e compagnie ji maɓɓe tubakoɓe woɗɓe ardi ɓeɓe gollitta ɓe golli ha au niveau de ga e ladde he ɓe mbaɗi ga dispensaire eɓe ñaagui kadi nde yimɓe ɓe gussata coppugol ladde nde e environnement o darano ɗum saabu hankkadi no hande ni a yi monde o foof ne waya climat gulɗo o ndiyam toon to Congo toon to Mozambique makkaji gueseji bonɗi plus de 80% guese bonɗe ɗum ɗon a yi hande ne haale e aduna e foof hay sa heeɗima e radio ji mawɗi appel Afrique ko ɗum waɗi hay toon to Côte d'Ivoire ɓe mbima ndema maɓɓe e cacao ne usti saabu guule ki e climat o no changiri ni enen kadi hanki aux forêts o darima ɗo wi hayso tawi reboisement ne woodi ina wawi arde wallita wuuro ngo e reboisement ceerno kadi ñaagui maɓɓe fodde temedde jeegom e ko fawi leɗɗe pour tour wuuro ngo beele ɓuuɓe ki wasa guule ki wasa tampinde yimɓe ɗum noon en beltanimaɓe kamɓe aux forêts ɓe no jiruɗaɓe ni hanki e visite maɓɓe to to Medina Gounas ha to Thiali ɗo non tigui merci beaucoup jarama Oumar Ba non tigui en jettiɓe ɓe ganduɗa kayen goni halfina laddi Sénégal eɓe mbaɗa hen kolle payodinde e ko yetti e gam rende ladde nde tawno ladde nde kadi won ko wurata e mayre won ko woni toon homno enen no gurirɗe gani won kadi ko won toon e nder ladde he ino wuuri ina sohli ladde nde alay saago ko ma ɗum toppite ma ɗum ɗofte no hannirta ni yeti saabu fitandu ko fitandu tan hayso tawi woni noon moni kala ɗo yuwa ɗo ko ɗon musata ko ɗon musata voilà saabu mbiya coodo sac maaro mo ujunaji nayyi e so tawi koye leggal he mo soppangal o heɓa maaro pour mbiyamo woto soppo leggal ngal c'est difficile joni noon a addantumo pourquoi o soppoyta leggal ngal on ɗon kanko o daroto o wonma imposé joni noon addu ko ganduɗa mi soppoyta leggal joni noon holko laamu ngu addata holko aux forêts addata ɓe mbi eɓena gadda golle eɓena gadda maraîchage wallidde yimɓeɓe e guure saraji ganduɗa ko kamɓe ballataɓe kamɓe tutantaɓe kamɓe kokkataɓe boyɗi waɗandeɓe ndiyam pour yimɓeɓe jaata e ladde nde ɗum noon eɗen cabbi ɗum maɓe garɗo e Medina Gounas maɓe garɗo kadi e galle média TV pour hollidde yimɓeɓe koɓe gaddi ko yimɓeɓe foof kadi ndendi ɗum e maɓe kollu kadi yimɓeɓe so tawi neɗɗo soppi guesa mum ha paari fotani wadde ba abandonné yaha kadi soppa tere goɗɗo surtout ɗum ɗon ne jiya kam ko bonni ko heewi e ko ma yimɓe ndemo ɓe mbima ɓe gaddani yimɓeɓe ko ganduɗa so waɗama e guesa ba eɓe wawi wonde duuɓi sappo duuɓi nogas tawa guesa ba bonani wona ko aɗa dirta aɗa soppa guesa woɗba kamɓe Bounama ko ɗum ɓe kollite yimɓeɓe hanki toon to sal ceerno ɗo non tigui Oumar hakkude laagni haade min naddi e nder jayndeji leydi Sénégal saabu koye won sujet gardoɗen e ko yetti hankki conseil des ministres alors ko ɗum hooreji leydi ndi ɓuuri rippude e ko yetti toppitagol ladde nde mais Oumar alors omo ganduɗa ko Mansourou Seck gollidijo e dande leñol e diƴƴal Baba Malla hawri e lajal e jaam hande o ɗum noon eɗen duwono e dendagal mo ganduɗa ino jokkodirno e omo ganduɗa ko Mansourou Faye ha tengti e Baba Malla e dendagal e wallidiɓe mum nde Allah rumoyotomo yafotomo e inde Dakamedia
non tigi no biida ni hanki jalal mawgal to music sénégalais wala jogi do kadi bangé guitare e poussano do ba mal sa do siftoro wonto poussata baba mal do concert ha baba mal ni yo mo rutto tiagal abbo tiagal e maysour sek kanko wonno guitariste ba mal boydude mako gila des années 60 ha jone wonde mako siftuto wiyata yela yela koy son wuji beldi di mbassu ñan winduno wopiti e kanko e Mansour Sek kanko jogino kadi ko heewi e ba mal kadi woni jaati do makko kadi teddudo eden ciftoro kam vraiment guitare makko ne poussano babo mal ne poussano kadi yimbe surtout kadi boydidi ko hunde welde dum non eden duwono kadi dendangal musicien di Senegal eden duwono kadi fulbe eden duwono Senegal fo de Allah yurmoto yafo kanko Maysour Sek jiyado e dande leñu non tigi Omar gartine ko yiti al hali laddindi alors jaynde le soleil arti hanki ko yiti e conseil des ministres Batou Diagordé e garde gol président Bassirou Diomaye Faye alors e ko yiti e odon ngudon Batou hore jolidi narta wi o monamdo wala ni o mo yemira e ko yiti e vulgarisation de la nouvelle politique du Sénégal en matière d'environnement de développement durable et de la transition écologique alors découlant du projet alors e ko yiti e fannu o laddindi imbe yotin hen wala le Senegal kadi ina dari darnde mawnde ha tengti do bangi politique ngam huufde laddinde rende laddinde kono kadi imbe de tinoto e topitagol laddinde no hanirta niti kono dum ko Omar wi vers la mise en place d'un programme national de la promotion de la citoyenneté alors dum ne kadi e ko yuti e ngonka neddagu alors citoyenneté tinti kadi yimbe be yo batten hakile sabu laddinde ko enene mayri gondi kuna dum ko trafic du bois le mal persiste alors ko yuti chopugol laddinde don ne kadi soppa taw chopugol go rewani lawol kono kadi taw jomum so soppi na wata ko ini yeya ko wite trafic hoccude dum nawa taw wana e dow lawol poccigol dum ne kadi president arti hen ko non juste wada compléter et visite aux forêts de Tchad fofana en do ko non tigi no bidani eden njar hen kadi daribe hen tigi habade hen ko wayno Mamoud Talen Ibun Diallo Samba So barogel ngendi be do ko yanobe ha itti groupe mum en WhatsApp kedi hen pour habade soppugo laddende e région Kolda ha ko fati e diwan Madina kono yahat ha boy tan donka andande holto kuccuda holto paada sabu somi yi ha boy tawon mi ko kande kanko sehilam kanko jogi machine kanko soppata ko diidam mo ngurdumi mo baldan mi hankadi mi wawta jaggude mo wiide mi do tampina mo woni ha boy be jalti hen wala be donka andude to be kucce to e payno biiru mamini so tawi ay siftori ton to bofan somi djumani ko der Casamance wadi no pili de 8 mort wala plusieurs warondirnobe ko wayni ko woto choppe laddamen mamin chop woto choppe ha yimbe village be darni ko wayno gardobe laddende ben don non yetti decision ji mumen jogi armo en kala mo be tawi ne woni ladde be barana ko e mabbe ha dum don kam soppi trafic de bois wonti no entre frontière Sénégal et leydi voisin men comme no Gambi ina natifto no ton chinois yi batti dum sodde ton netto so ari to te motoji to te mo kalis jondo e hocca ladde de non taw anda koy environnement o woni warde sabu sa jewi duki watki duubi nogas duubi chapantati duubi nogas tan choppa hen fois joy so mbatta ko 20 fois 5 ko 100 ans wonata dum don a wari avenir sukabe hewbe wadde non eden nyaagonde yimbe be daccita hakile no feewi e de do ladde de daccita environnement o en jehino ha pududen dum hollude elaji Macky Sall gonno do kono wodi ko heedi dum ha woni en jettinani mo message o wiide yo daro e ladde de surtout non do e diwan o ladde de boni eden jaare hen kambe daribe ko wayno Siraj Malik Ndiaye daribe tigi woto ladde de soppe Tigi, merci beaucoup. Mm-hmm. Alors, Omar, en Kalino et Kuti, en Gardidi, et au Teremende, Al-Hali, Gitegol, Général Suleiman Kande, Gardigo, Armée de Terre, et der Lidi, Sénégal, Kanko Kununki, Nganao, Itam, par décret président de la République, et tout de modo, et der Lidi, Sénégal, et Gardigo, Kununkobe, Lidi, Naudem, Tonto, New Delhi, ambassade, Bo, Lidi, and wadde ko wite attaché de l'armée jandi la tribune in arta hen e sababu altercation gondo podindure
hakkunde général Kanti e omo ngaduda ko le premier ministre Assabou yibe be ko dum biati wonde ko le premier ministre wadde woni wadde dirigé Bassirou Diomaye fay le président dum joni gongdina Assabou e wiide jayne de alors affecté en Inde comme attaché militaire on sait plus parce que bimbi le général Kandé refuse d'exécuter les ordres de Ousmane Sonko. Oui. Alors Ousmane Sonko qu'est-ce qu'il a dit? Ousmane Sonko holko wi on a dit podi ndure wasde famandirte be hakkuni général Kandé Ousmane Sonko peut-être Ousmane Sonko addo wadi dum remonter ha wi wonde yo iti. So tay woni non ko Ousmane Sonko wi yo iti firti ko Ousmane Sonko il dirige le président de la République. Il lui donne des ordres. Il dirige le voyageur. Alors, oui, le premier ministre a voulu rompre les accords militaires avec les États-Unis, le Canada, le Royaume-Uni et la France. Les accords militaires. Oui, Ousmane Sonko, il dit d'artinde qui fondirait te bangé ndenago, te bangé militaire et que yuti et de l'aidele. Kouaino, dollar d'intu d'Amérique, kouaino Canada, kouaino Royaume-Uni et kouaino France. Peut-être général Kandé wonu yiri dum woni jabani kono dum ko kadi bimbi les nouvelles autorités ont voulu acheter le système d'écoute de masse de d'espionnage bimbi ardi be lamungu ngudo lam hesu jinno sodde matériel ko biete do espionnage matériel kedorno wona kala ko halete kala ko yewtete kala ko gollete tawbe kedi c'est teski ma ndia to hitande yawtunde he de 2021 comme ça là on application département da ko wete do Pegasus arindo addi hala hew ha wi'a wadde Emmanuel Macron ino hede Emmanuel Macron ya l'Elysée on hede kala ko yawtiti hankanam enquête wadi don hankanam ha wi'a dum soda ko to Maroc rewi do sortori do leydele kewde ko wala ha wada enquête leydele kewde wonde ni ne kede e ko yuti o don application o don non et autorité du Sénégal en jinno sodde peut-être be tiali parce que dum se be ciodino dum bi mbi so on sodano ma ce système devrait lui permettre d'écouter toutes les applications telles que le WhatsApp, Telegram, Signal, Vire, etc. et qu'on a dit utilisé par les Sénégalais. Vie privée de tout le monde. Voilà. Donc, je sais pas, peut-être général Djabaye. Bingitimo. Ça t'est ce qui m'a. On a le temps de foudre, hein? Parce que le Sénégal, on a dit que Marie Théonian, le ministre. Abdou Macky Sall. Macky Sall. On couvre non Tierno Alassane Tierno Alassane non au niveau de la de l'énergie du pétrole pétrolier on couvre un accord du yo Sénégal Sindium Tierno Alassane Sall non ya daniel je sais pas bon Macky Sall lithium donc on est carré c'est la même chose quand les gens ne disent pas nul on a Min Hali on a Omar Hali jaani di kal nena widdi kay mbiru haa dum gila hanki donc mi haali dum gila hanki donc ko dum itti general parce que won ko wiya yo wayle o sali ko na dum ko kadi e be kulimo parce que e be tuma mo wonde ko c'est un pro de Macky Sall parce que be mi general pour ni joga dole te il a deux galons pouvoir di jogi burdi mo wonde go ko général de l'armée de terre kadi ko état major de l'armée de terre après ministre de l'intérieur ay donc deux galons di ganduda hore ma hande o mo jogi do mais peut-être lamu hesungu ino huli wasde mo holade parce que ko lamu yawtungu be jidi wadde ko wete rupture change de waylude gede de pop be tay peut-être c'est un bailani odo ino aya dande be tiade le jango on le souhaite pas nyaagaaki kono non wiede non militaire ino militaire odo parce que les militaires sont muets militaire halta militaire andata holton bokki
anda ko holton militaire bokki anda ko holton militaire meda haldi kambe kala de jida be kali andu wilson andu ko kambe jogi programme be be kala parce que kambe hay fitinaaji batti di hodi di chouma chotumaaji manifestation la ayata hay be dilla hen ni hajma be ala hen hajma be holton woni ko wadde sécuriser frontière en cas de lady janade sidi wadde attaquer lady be mbara intervenir wala a ci tay woni won ko be jiyane lady e fewani be e gardi gungu e dowgol lady ndi so fewani be henanaaki be mbara intervenir be kepto be ngitta horeje lady be jodo wala c'est comme ça peut-être non waji be ko dum kuli han mais on damina Senegal wara dum bar be damin dum Senegal mi sikani yawata dum wara be damin dum Senegal Senegal parce que ha burfal wut dum heba ko Senegal parce que ndedo dillere ko dillere wonde e der entre politiciens et militaires dum do ne way reglude adan burno muste wona dillere entre général Moussa Fall giwdo do et entre général Kande dum don den kam yo yimbe damino dillere wadat kono non bay ko entre ministre et Kande eden damini tan kawma ne way ruttade tiagal e sabu andude mo état e andude mo leydi e yidde kadi leydi makko ndi woné jam comme no président woppirdum ni on way woppirde non tan o yaha New Delhi mbido damini tan on way woppirde non o woppa halaka o yaha New Delhi yimbe fof ganda kam vraiment kanko toña o andina yimbe be kanko toña ha état major fof anda kadi ko toñaado ko powaado ko ganduda vraiment ko toñango yaha mbido damini tan wontata poude ndure mo yimbe kulato parce que so wonti poude ndure tan no général Moussa ittirado ni kanko itte do tan ne way wonde kambe der mabbe ton be jahata be keba yimbe be ganda ne gonde mabbe pour be garte pouvoir dum don ko matin midi soir tan wonata no mbino mi entre Yaya Jamme de o tampini men do entre midi 0 minute et 13h 0 minute eden bawi heptude lendi. Alors, Jaïnde, le quotidien Oumar Artien Bimbi, affectation du général Kande en Inde, son quoi à la manœuvre? Je vous remercie, Jaïnde. Jaïnde, et tout de général Kande, nous sommes en Inde. Fouf, t'es qui rondi Ousmane Sonko? Qu'est-ce que c'est écrit là-bas. Mais si le président Alado, comme ministre, va te diriger, fouf. Alors, hajonde jaydi l'observateur in arta en hajoni kadi e hello mum bimbi le malaise en général bimbi les éclairages dangereux sur la volonté prêtée au général d'attaquer le décret bimbi général moy wadi attaquer décret o parce que moi yadi dans les hautes juridictions o khala bimbi il peut bien attaquer ce décret devant la Cour suprême, au moyen de décret autour de la Cour suprême, s'il le trouve illégal. C'est-à-dire qu'il n'y a pas nommé, ou qu'il n'y a pas affecté, il n'y a pas d'affecté, il n'y a pas d'affecté, il n'y a pas d'attaquer le décret. Donc, Jaïnde, oui, non. Alors, Hadjonde, Wande, Jaïnde, Bessibi le jour, il n'y a pas d'attaquer le décret. Général Kande nommé attaché militaire le décret de Macky qui conforte Diomaye. C'est-à-dire décret mo Macky Sall nom lomo en 2023 wadi mo chef d'état major de l'armée de terre. Kadi wadi mo général de l'armée. Chaque galde o iu kazo mas. Peut-être gudum addani mo addani be kulkuli wonde nan don dal. Alors jaynde ha jonde be mbi ina don no takki lomtido mo nganduda general yag naba de police général on be tum be mbi cité cible de Sonko dans l'opposition yag comme Moussa Fall yag hanki kadi premier ministre qui le président Sanzi gardi de police maintenant il a changé on noton ko god on certain yag ita joni hanga na wata hen ko on nour partenaire
Donc nandon dal hein l'armée woto nade politique hein l'armée non non l'armée wata politique non kambe bino armée o woto wat politique non ko armée bon wata politique non sa de siftoro woni de o yahata juma ha huccite armée o on wi on potani nade politique o don nele o don kadami juma woni ha wi on kokkata hay otamo ben bingelam nan do ko foti jangoyde on vendredi kanko wi no armée woto nade politique mais dido sans maji wadat ha der armée woni wadat chaîne politique gondo der bon armée wata politique armée parce que ça a dit hay der élection den non yubinte non wietino ga fami le corps militaire wadata ko voter avant bon hikka non bon be change dum hikka ko fo wotidi hikka ko fo sa dieu voter ji hay wotino be bien affamé ko woti même ngoti e der bureau der bureau je c'est à dire ko wete affamé votant dans or urne hani woni ben be ganda hore ma ko ponnobe wotode bangeji goddi me ngadda yo ngotin ben ngotata ko don hikka ko non be badiri mais armée mom je le répète encore une fois mi halta kadi armée jiaka hay parti goto ta yimbe be nade hen mi wonde kari en ngoni ko to wala ko ni wala na juste non ina sahaje be toume non wede afami bada afami de favoritisme une fois parce que général Moussa Fall ko dum be touman no dum ala en fokou be kalaani général to wona dum hey. Mbi général Moussa Fall ko pro Macky alors jodi ni ko Macky Sall kala ko yamirimo dum wadata pe goddo non ni tama hanganam odo adam on kadi be toumi dum peut-être be mbi o da fami yida opposition donc quoi a jewen be cible de Sonko dans l'opposition yag comme Moussa Fall alors donc a jewen no mbida ni wato be nanube en affaire de politique wato be nombe en parce que afami ben barata ko parce que be ngala droit itude be e labu e comme no ministre di itirani hala no ko affecté affecté parce que le président jogi droit wadde nommé civils et militaires voilà en way wadde nommé civil kono kadi gono kadi jogi droit wadde nommé militaire voilà militaire donc kam dum kam ala problème kono biida ni mais day woni jomuno ité yo ité afami e dow taw ko lawol pottingo won dalil dum wadi wiya yo ya cour suprême so tawi o tawi ko ministre o itimo ko dow belede ne wodi kotuji baddi o ala droit itirede no dum wadi wona président o wadi ko ministre o wadi no biida ni ine toume ko ministre o wadi haa iwi jodon so tawi iwane kudol président iwane décret président en tant que général Kandé no wiyani o mo montre ni affaire o ha cour suprême alors donc nandon ko woni yeste dada yitere bele général Kandé ma wad attaquer o don décret président donc on ne sait pas wala tan o jabat tan o ya kasi il y a pas de souci parce que ndido lamu yawtungdo ngo won magistrat nomanodo ton to tribunal mo matam saliyade yata wadi tukki min innata inde de wadi tukki hakke hampere ko wadi yawiyama wonti wattinin loi d'amnesty arti gasi donc nandon bele o yata hankanem onomama on poste DG directeur général je ne sais pas si de la FONSIP ou du FONSIP alors comme qu'on hen alors donc on andon won wobe nomere hebe ha paratialo yade parce que won non nomere hebe ja parce que won goddum nomination goddum ko taw ko c'est purement politique oui c'est politique ay c'est pure même plus que politique ay wodi ya fami nomination goddi ya fami purement politique ya woddobe ya woddo yibbe wala di général Kandé ala ko e mbawe mo kono so yehi New Delhi tan en natat hebde information mako ndo mbimaami New Delhi ala sénégalais mo ganduda ne soketon wala ne fiyeton ha wiye détachement militaire yo ya détachement militaire mi halni mo dum hanki holno foti wadde yaade prison yewoyde sokabe sénégalaisji sokabe so tawi sénégalais wadi accident wala galle mum duppama wala wonto sénégalais wara c'est général Kandé détachement militaire arde ambassade et d'autres costa watte do taw o modari dum détachement militaire nafat jon non so wonti ko ha New Delhi wedda wiye ko yo majju ko dum wondo wala yimbe no maro ardata
and ga yow ngatchu généreux ji di wata be nanu be nanu bangi politique bangi politique am wata be nanu be goppu be tan be parce que affaire mi ils sont apolitiques voilà neddo kambe ni jomon waye wodi wotande goddo mais subara ko a fignenta fignenta parce que mbeta ko l'armée elle est républicaine surtout armée sénégalaise surtout wana ni a jillani wana pastef najo wana aper najo wana aidara ay goda la mo gonda hen voilà donc watabe kal wonde carien ko pro carien voilà non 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 be ngatchu be dey mais nomination bom nyakata neddo bom sitay woni ayidi tan parce que ad jogi droit wadde nommé civil et militaire mo jidda da fornom ko rew lawol quoi yo rew lawol y'a pas de souci candi y'a pas de souci mais won tumbe y'a won en waya ho dini ha o père galon di mako so rewé harende c'est caso père galon di mako ah non mi way rew na fami ha wada père galon di mako il est puissant surtout wondo il est puissant o mo jogi yimbe mako o mo jogi soldaté mako be o yaati hay Abou Bakary Toumba jakaté ndé wadi koune dogandé né yaadi plus de centaines de forces armées etc de éléments hay PV de yaata né yaadi éléments hay ndér wonbe Mali so attaque wadi yahobbe ndiadat éléments kanko général o mo jogi éléments so hande so wela non non tigi jaandé le témoin Oumar a témbé mbi le décret de Diomaye conforme au celui à celui signé par l'ancien président Macky Sall le 29 mars 2023. Alors, le général Kandé affecté par Macky Sall. Général Kandé. On ne sait pas si c'est Macky Sall. On a affecté. On a un New Delhi. Parce que Macky Sall, c'est Macky Sall qui est le plus grand. Il est le plus grand. Mais on a Macky Sall parce qu'il a travaillé. Il a travaillé. Oui, au Ligue. Au Ligue. O yari des kilomètres o mo yara koyde pour parce que arandi des bandits nawede ay mission jaune ga jaune Casamance zone rouge mais merma ko jaune danger voilà kala na watun mission frais de mission mudu wati doublé si woni ko 100000 ko 200000 jobetida do tan tacci tan gulumbu kala gaddar ga kala gaddar hay fuddi tan do diwan Casamance do parce que fuddi ko gulumbu leni de ha yottu to haadi to bofa bayat neni ha yottu biñon kala arme nawaado ton mission mudum ordre mission mudum ko te doublé parce que be mbete ga naweda ko en zone danger non furti ko fami no hulbini attention sahafo hunde kala na waye mo na heftade ne waye heftade voilà donc dum ji mais gondo ton baddo ton woni ton dubbi no foti woni ton affaire général d'armée bataillon numéro 5 wadi habaton dillini ton ha lanci ton ko heewi bonni ton affaire roblebe en affaire murtube wonnobe ton on wadi affaire de yari koyde des kilomètres omo yara koyde wadi affaire 4 pas pick up ni rien omo yara nada wabe no Oumar en fois affaire ko dogno woppi galleji mumen Allah e ben warti fere habbe garti haa artiribe il mérite plus que au moins il méritait comme pas plus quand même mais comme pas il tient quand même manque de confiance voilà c'est tout et là mo hesungo peut-être bi mbere ko be collègue mo kasi général poddo ni jogani dole poddo ni il faut bade mo d'abord éliminer c'est dit rupture au sang il va la rupture il faut majja fogo itti hawla il mérite en tout cas non t'inquiète war bade inquiété kulbi non yimbe eh war ma de inquiété war kulé li godé ra la mo na fami sans problème voilà les sénégalais fami continue go mbéta go fami le tribunal appréciera voilà tribunal nando tribunal wala appréciera comme procès d'exino oui o yimo go c'est tribunal yimo to valider eh kany war apprécier calé la yimo to apprécier en tout cas, le général, il mérite comme général Gueye, gorno de chef Kaks Bleu. Vraiment, Diambar, hande mo affiche mum woni tonto l'ONU avec casque bleu. Balludo kam hewbe e der Rwanda, haw heptina e der Kaks Bleu. Enen Sénégal woni ko gandamo, be mondo o e Kaks Bleu l'ONU e be gandimo. Sabu sa nati to batimato ma taw ton photo mako. Sénégalais, Pape Gueye, ina wada ton ne bourni Kaks mum bleu.
walli Rwanda no feewi no feewi o dandi kadi heewbe kanko buri heptinede e yaanobe ton be wadde Senegal eden jogi kam ko heewi dole hulbinibe teddube kadi yimbe mawbe wadde be teddin General Kande be totamu ciirmako ha timo wala taw wona nawde nimde. Ok, à Jondi, j'ai l'info Oumar, in Artaen, bimbi Général Kandé, attaché de défense en Inde, le fondement d'une mesure controversée, c'est-à-dire, on hen kunganda horema wadi ko doge di tirtude. Alors, bimbi ma le général, nomado décret 2024-873 du 29 mars 2024 portant création d'une mission militaire permanente dans les ambassades placées sous l'autorité d'un officier général ou supérieur des forces armées appelé attaché de défense et de sécurité confort le chef de l'État. Alors, qu'on a donc dit, on a décret mon président Sifio. Alors, l'attaché de défense et de sécurité est à rang et avantage des ministres conseillers avec les moyens humains, matériels et financiers à sa disposition. Quand on est badar attaché au kalahen kunganda horema matériel et que yuti ko wawati ligudade fof wadete et disposition mako onawe. Alors qu'on a donc kadi bi pourquoi la mesure de l'air d'une action ou une sanction ou l'humiliation pour ce général Kandé. Mais les dumdo oro ko wada nomé ko ita modo nawa ton ende ko dum humiliation ko dum yanninde mo wala ko wala holdum donc nan don ko na dum ko kadi be ngarti hen be bi kanko général o wadi hen golle payo dindi to Casamance a tenté ko yuti be birma de ses victoires militaires en Casamance gardigo mako en tout cas Sénégal na fof kam captain non mo ko e darde Casamance e yimbe fof kam captain fayden voilà ko wadi fayde yimbe fof kam badi mo félicité captainimo te dum don tan weli e jambar baado no mako ni Sénégal fof hande darima hali e mako heptinimo vraiment yo totte république yo totte drapeau yo totte teddungal voilà. Alors jayni vops populi Omar ina ta hajonde le nouveau général voilà le nouveau commissaire de la police de contrôle nganda hore mako kanyum ardi hande police mam Seydou Ndour remplace Seydou Bakary Yag. Alors Seydou Bakary Yag wono otonto direction générale de la police. Alors itama nganda ko hen woni mam Seynabou mam Seydou wana mam Seynabou kay mam Seydou Ndour wadi mo remplacer au niveau de la police générale konon bay ko président itas hade itudo danno ko décret ji wadi yo yimbe japtan e ko wadi ko kanko ne wonmo itido o jaba kadi saha ma arko itete do ay konon e surtout non bangeji dido yo be ndeno ne wadi ne desi wadde saturer sedo e itugol des généraux des nominations et eden jini addi tiadele kewde Afrique parce que won ko ari Sénégal 2000 à 2023 yimbe hombino ko dum do medata arde Sénégal à la fin yimbe jeyi dum Sénégal won ko woné tout raison mené biéten ko arata Sénégal mais en ganda so tawi di do situation di Tanzanie ha colère jaggi des généraux des acteurs et te ala ko watte di do sous raison di taw kambe be do itabe fof ko mo e pamudir et so tawi e pamudiran tan dum biété ko coup d'état ji mankudi di jiden Congo jiden Gabon jiden tonto Mali ko dum do wadata tawta ko ne manki jonnon so tawi famudira o itti général police o itti militaire o itti douane o itti fof tan kambe ben don ittabe so e pamondiri tan police o gendarme militaire fof ne way artude e be pamondire kongol goko e be golla leydi be jogondi be itta ko be bela ko wadde non yo taw e be itte e dow règlement e dow code ko leydi ndi namdi. Umar ha jonde ko don fannu natirten ha tengi ton to bangé contrat d'armement du ministère de l'environnement jaynde wal fajiri narten be bi sonko track 45 milliards sonko ni di wadde ko wete audit wonande au ministère de l'environnement ko wete 45 milliards wadadi ton jaltinaade ko wete e sodde kabirde wonande ministère de l'environnement non rewonir hen woni forebbe kambe pop sonko wi wonde ma wadi audit be dum ande so tawi amnesty o itandu
yo wat audit so tawi amnesty o ko itti dum o wopo dum deja sabu amnesty addimo to woni do e ngagnan mi ko la dum ngay ala amnesty e alendi do joni ala ko siri be ko woni amnesty e ko wonani parce que be dillinto do tan wi'e ko amnesty parce que mi ma les faits mi maran ko les faits de 2021 ha 2022 te dum don ko 2021 2023 wa sabu ko 45 milliards jaltinonodo pour yo sode drone yo sode matériel hélicoptère et après non wi'a soda maga soda ka e somi djumani ko Abdou Karim Sall wonnodo e so tey mi djumande ko Abdou Karim Sall wonnodo non don woni le ministre de l'environnement utun après Artien Saïd Sow Ariane non de kaliso sodete de bon ça ko Abdou Karim Sall peut-être ma en garto en demé taw en yewi ha fewi kon LDD ko kanko wonno don wi'a soda ma matériel soda ka so tawi non amnesty o ko itti dum amnesty o addi be habe go njodi e lamu te amnesty o so tawi itan dum 94 milliards ko kaltel so tawi non dum don ne bonna tan ko heewi leede min bido jabbi tan 94 milliards buri heewde 45 milliards be goppo leendi yaha e jam voilà non tigi Oumar ha jonde to don fannu kedo den jandi l'informateur en artien be mi contrat d'armement de 45 milliards du ministère de l'environnement le premier ministre exhume le dossier. Alors, Artini dossier Bimbi, Ousmane Sonko a souligné l'urgence de procéder à l'audit des ressources financières destinées à la fourniture de l'équipement de sécurité, de véhicules d'intervention, de matériel technique. Nous faisons 45 milliards d'altinéneurs pour sauder. Nous avons fait un jaguar de vie à l'essai de l'audit Bimbi, d'ancien ministre de Macky Sall dans le viseur du gouvernement. Yo opit justice lendi wada doxal en tout cas mais tu dis audit degam en tout cas audit actuellement famille c'est pas important c'est pas l'importance actuellement c'est Maroc l'importance c'est le riz pas des audits de Osef Forêt on vient de me dire quand est-ce que famille on va faire les assises du riz voilà assises riz on de watte assises ko seri ko on de watte sabu audit o wona tan o noddama audit tan dum yalti on nyande te hewbe noddete parce que ça a huit heures il y a un gars Niger jogi do affaire sur gol arme et Afrique et kala ko ciota ko rewata les somi djumani ko Niger najo et Nigérien najo kambe jogi dum be ciota dum ko end e be jokkondiri et dum ko sur gol les wadi no do hala même ha France wi ko tagi memane o do 45 milliards kalete do yeyane en arme hala ka yihi ha djoy dum non ko an don hala ko deejini dum ko memoire de France kadi taw wodo ko yinno en tottude wade bloquer lendi be do kadi tampere de don de tampuden do to be biyata l'union européenne ma wad bloquer argol so de liddi etc halaji din don fof min bi do damini premier ministre yo pousse ministre de la justice et procureur de la république et juge di o mbat golle mabbe taw wona kanko ummoto wiide o mo wada ya enquête wala o mo wada appui des dossiers di ganduda ko lelidi surtout non dossier mako so memama lendi ne wawi woni situation ji goddi non tigi Oumar tiaynde enquête en kalin du jonjoni e der fuddode yewtere nde ko yewiti e awo do Senegal tekere no luba hakkunde Union européenne wondude e lady Senegal ko yewiti e awo go sabu won hen akoruji tiñanodi alors dofta kato bangé Senegal. Alors be quality non bimbi Union européenne et Sénégal la guerre du poisson aurait-elle lieu belle haré mabbe de hakkune mabbe ma wontu gonga ma daro sabu kam won ko teska hen sabu bimbi wonande surtout les licences de pêche woni no awirede ni Sénégal woni awirde ni rewani lawol parce que be quality bimbi hanganam joni be dartinat masseji di ganduda Senegal so Senegal ko ton yeyano liddi dartane dum der marseji europee di wona Senegal yeta ton liddi hoto ban non dum mojjani men eden kewi liddi Senegal di hoto sikku yimbe fof kadi ko wawbe sodde liddi di mi wi ma nyane hen so be jaltini liddi di kewi do en gala monnaie o liquide o wawde sodde liddi di apre mbatinto ko bonde leydi di fok yeye sabu sa yidi sa siftori kawma cheikh wi no yehi ga e Casamance e be jogi liddi da hewi kono be donki to be jeeyi liddi di
be nyallata ko yide e din bona be nyallade yide dow ndiyam he e din jalti kono be galato be jeyi jaynde enquête tija hen duwa no fewi wadde kadi sénégalais so tawi mayo go ha Casamance yaltini liddi en galato jeyde dum ko bonande yo taw kanko Alhaji Bassirou o ƴewa wattude négocier e l'union européen liddi men baawa yeede wala baawa yeede kam e Afrique yo wat fere kam ha liddi jeye sabbe mbi le Sénégal a émis le vœu de renégocier les accords de paix mbi Sénégal yidi artinirde a fami ko accordaji paix yidi be yibi joginodi puddadi wadde négocier be ƴewtino bele yidi hen wala hen sun digi sababu non Bruxelles menace d'interdire le Sénégal d'exporter les produits halieutiques vers le marché européen mbi sababu non Bruxelles won dewi an hakay wadde so tay woni ko dum halam ne kuni min badon interdire addude liddi mon e der jereji Europe parce que c'était woni on jewi parce que be mbi l'Union européenne pointe des lacunes dans la lutte contre la peste illicite ay Sénégal awirti liddi ni fewani dum jeyi sababu Union européenne wadi en pointe do et signin be des accords voilà donc non be mbima non déclaré et non réglementé sabu mbima no Sénégal awirti ni wadaka réglementé kon gadi wadaka déclaré jiaka e der accord uji di donc so tawani Sénégal bittini hala tan be itabe be mbay wadi dum natten yeewde liddi men Sénégal jogori yeewde di Chine wala Russie goto ministre tolni do so be cioda tan yeewtudi Russie wala Chine dum non wala end yo mbaw fere be cioda liddi di no bidani ay so CRD wadi ni so eaux et forêts ari be kalaten hala pes hay an diado gawo biata kam holto watte pes e lagin men he kono non be kala dum hen din don jete ko sobe ngari dum don on don saha ko hadete woni Sirif Gay o wawa yade o jogo os makko tan ko loggata lingu tan parce que wadaka signinaka wona legal sa yihi e CRD di jotten di fof be kala dum hen be mbiya surtout pes o wadani legal ko jomun ala licence ala kaydi awe ko marane awe wala ummo tan Amasambolo mo dan ya awo ya lidi taw ala licence awo natre lana kaseka o wietan ko gawo taw wona non foti awirde dum don wadde yobe dentu hade liddi di wadde do panchang donken nyamde alors hajjon de umato fannu liddi do kedo den li quotidien jayne de en arto hen be mbi l'union européenne pest illicite alors le Sénégal pris la met dans la sac egal ko jagga de ko yira ko batten pesko arandi won haluluji anda ko xamul sa suuti di tan koy a mubiri a suuti ko ganda hore ma ko ubbino dum wadi mbima ubbino sa ubbiti dum ata won ko ganda ta goddum nan ton mbima mi ministro yo woppu 45 milliards aux efforts yo woppu dum so woppan dum sore naki dossier ji kewdi ma ubbito do hore mako hono dossier ba jakate woni dum wadi yo woppu o fof yo wi tan yaade amnesty o fuddi to a zero kala baddo do to jodi do to wadi reñ pouvoir do wi'e on yo addoy taw kadi wona kanko wi'ata yo kari addoy ministre o min jidi ko huccena men koto maro koto sukabe no golliri bo wada mission ji makko kanko o yaha taw wopo president o jodo waaw signinde decret parce que ko watte do ko fof signinaka signino ala do donc ça mbi Oumar mbi l'exécutif européen a identifié le Sénégal comme pays non coopératif dans la lutte contre la peste illicite ça mbi fait dinde woni Union européenne souti Sénégal wonde Sénégal jeyaka e habotobe e awgo liddi gol fewani surtout Sénégal kam dum kam do wobbe nan do tan baben Oumar ni tanyane fon jehi mayo jehi gey ina ngawa ene gey Sirif Gay ani gala hay kaydi awgol fami na awa tan ad donc be mbi Sénégal wadan dum réglementé c'est normal non dum ngari Sénégal il faut jewtina dum no feewi gawo yo jogo manti comme no dogno auto gay jogo permis conduire voilà wi o ko dogno jogo licence voilà jogo licence mou keptine kadi alors be mbi l'exécutif européen a identifié le Sénégal comme pays non coopératif dans la lutte contre la peste illicite alors konado ko be mbi la commission va entamer un dialogue formel avec Dakar mais bi commission wi ma audit yewtere de ganduda hore mako yewtere tin te kadi ko tentunde hakkune mum e Dakar so hala manon ko Sénégal alors wala ardibe leydi Sénégal e ko yewti e odon fannu awo alors be politique be bi défaillance dans les dispositifs
alors de suivi, contrôle, de surveillance pour les navires battant pavillon sénégalais dans les eaux alors extraterritoriales. Alors hay batoji ganda ta goddi nan ton dum ne kadi batoji awodi alors ini jogi kadi ganda hore ma ne fota ewtindede yewte ha few. Alors be kulti be bi les exportateurs illégaux du Sénégal vers l'Union européenne détecté won hen Sénégal nabe be ganduda ini ciudo ini jeya les l'Union européenne ben ne kadi mbada ma détecté ben ne kadi jeya ma keftina ma ganda mu jita bagi mo ganduda goddum dum ma fotani haldu dejuta sa suuti yimi den ma addu finitere ne ganda hala mok hala ka saro ka yaaje ko mauna ko mema hayta yidano ko memal parce que woto sikku geejo tuggi ko tiaro etan fay parcel de tuggi Casamance fay dum do fo koy océan ha Guinée-Bissau donc ne way taw parents on min ne woni ton ne napoya ton kadi buri lesdude ne ittoya e der Guinée-Bissau ne itte der Sénégal ne wadé batoji baadi Guinée-Bissau ne nawo dum Portugal koy l'Union européenne taw ko tuudi donc nan don voilà wadé matéen haqilé ne fey ganda kadi stade amitié mahi dum ko liddi stade amitié mo kalaté no mahi dum ko liddi mo boyden joude o mo boyden yide équipe nationale ne joue o ko coopération entre Chine et 90 91 92 ko hen coopération di keba ha stade o wawi drade mbawden en joude dum non yobe goppu liddi di ne mbadi ressources kewdo e der leydi di en tout cas so din jeya kadi bonot en bawonadi en di kewri en voilà teri kolite kadi di cieri e di kewi di cieri kadi di cieri voilà te ko Sénégal di jaltar me hol ko sabar sa ha yue lingu manki di manki pourquoi hol ko sabate yen wi hande liddi ne manki yi ngalay jere he wiete ko kambe nangata mawdi e be nawadi kambe nawata tokosidi kay tokosidi e be nawadi liddi natta jibinete woni jibinta maunata e parfois di telloto hato océan mo murtani be wiide yimbe be ton buri lesdude buri leso ne wadi ledde ton di mbato boccinde jonn ko ton di mbay wurde dum wadi Sénégal e Mauritanie bangé Saint-Louis toujours eden kebo tiadele e boydi be mbirko mabbe nata e der Mauritanie addoide liddi Mauritanie kadi jabata ne jogi garde frontière yimu pellondire mabbe boydi mbadde mabbe ton mi nata on nata e Sénégalais so nati ton yaltinta lanum ha hew e der Sénégal ga en kebata sabu affaire wadi ko montagne ne telli ton kadi ne wadi ledde to liddi di mbawato foftade boccinde te kambe kadi e be mbawoni mayo mabbe be mbawi rente. Alors Oumar Chakitor den e jaynde Direct News kayrinde article to bangi carburant essence et gasoil holita ma e der aduna o fof ko Sénégal buri cher de essence ha boyli pétrole men ah oui dum be kali ha boyli men pétrole dans l'Afrique je be mbi carburant prix à la pompe de mille le Sénégal bat tous les records en Afrique e der dunde Afrique Sénégal buri cher de pétrole wala buri cher de essence et gasoil ta be mbi. Selon la revue Global Petrol, le 20 mai 2024, où le prix de l'essence du carburant y est à 990 au Sénégal. 990 au Saoudoum, litre. Tu sais, je dis, litre, je vais dire, 1000 francs. On va le dire. 90. Oui. Ce n'est plus 990, c'est 1000 francs. 1000 francs. Faites-le litre, on va dire 500. Ah oui. 1000 francs. Ça y est, pompe. Ça y est, pompe 1000 francs. Quoi, litre, 1000 francs. Pompe, on va dire 1000 francs. 1000 francs. Alors, peut-être non, on va dire que tu as dit, mais pas un bout de là, on comprend. Oui. Pas un bout de litre. Transport. Peut-être que tu as itéré à délo. Mais c'est réglementé, c'est comme ciment. Hein? C'est réglementé comme ciment. Ah ouais, voilà, comme prix pharmacie. Haïti ita ma bokki jabe. Va me yéré do ko minta yéré. Voilà, parce que ciment o wala pétrole o yété ko Dakar, ya yé 800. Thiès, ya yé 820. Kaolack, ya yé 830. Tamba, ya yé 840. Kolda, ya yé 850. Mais pourquoi yétto do? C'est réglementé ko juste à la contrôle et ko pays di frontière ngoni et di ngala contrôle moni fof ni ko wela. Mais kala ko jiida ko wayno essence ciment fer dum do c'est prix état yettata pouvoir o yettata ko foti wadde
gila Dakar ne waɗi minimum gila ɓe jaltina ɗum usine ne waɗi minimum ɗo ko ɗum jarat ɗo ko ɗum jarat ha yetti Casamance en tout cas ɗo litre ko 1000 francs ah ouais litre 1000 francs demi euro ko 500 alors ɓe kolliti ɓe mbi Oumar à titre de comparaison le prix moyen du litre carburant de à la pompe dans le monde est de 810 ay oui ça va dire de comparer et bangi aduna o ko yeyata ko kambe ko 810 ko woni temdere chapande jeegom e buddi alors ni ngane ni jeeta temdere chapande jeenay e gagam ko timmi di jeeten différent 190 ay différent on heavy alors bembe les extrêmes vont de 18 francs en Iran à 1937 francs CFA à Hong Kong. Aye. Donc une autre il met des exemples comme le Mali, le Burkina Faso ton litre au 850 malgré ton couverture chalet nanton ton pop guerre patati l'arme militaire ben litre ton 800 880 850 et les 900 en gas lady men woni na fami lady militaire men andan wayno et surtout mali ko do addata ni ko do be ndewata be itta dum senegal be naw dum mali de be je ah on ba yewrinde koy mon ne kay non yeyobe so mantine addu wal ne hawni dal joni gam mali burkina wi litre o ton ko 850 senegal wi ga 900 te wi ko senegal buri wadde developper wala buri wonde buri wadde lady jam ni development hein beto kayen ko lamu militaire tout est cher yi nan don dal ngo cerno bami on dañi alors bimbi avec le prix du baril de pétrole stabilisé à moins de $100 et une baisse continue depuis le 22 avril 2024 la situation au Sénégal soulevait des questions. Alors, depuis 2024, le prix du baril, pétrole, était de $100 baril. $100. Donc, $100, comme il faut dire, nous faisons ça. SFA. SFA. Parce que, voilà, 105 000. Technicien, mais non. Voilà, 105 000. 65 000. Voilà. Il participe dans l'émission. Voilà, il c'est bien, merci beaucoup. Alors, donc, il y a une différence entre nous et Oumar. Mais pourquoi le Sénégal, deuxième économie de l'IE au mois, affiche-t-elle des prix aussi élevés? Sénégal, il est limé et derrière le fait de l'IE au mois, le pays, le deuxième pays le plus développé. Alors, parce que pour regarder l'économie, ndir iwema jogo hono odo prix chatudo même pays ji wietebe buru wadde developpe be ben burata serde nguro tuggi location courant et fof sabu sa location kam hala mun halta dum kam dejju don Senegal mun halta hawra den buri serde ben burata serde sande sa yihi Angola ko pays developpe kono kanyum burata serde sa yi Libreville Gabon ko non woni pays ji dido wietebe be do buri jogade richesse buri jogade fof mi sikku koy gargol yimbe be no gardata ni sabu hande Senegal sa yihi an lurete da soudu e angolais gardo Senegal no lurete soudu jida ma e pawon on don 10000 an senegalais taw ko 90000 en di difference o e hankadi non wonti kala jogido galle yidi ko kodo luwo dum parce que kodo burata hebde hen ko seri e pour enen ni ke ben galle luwas ko problème e kono sa wi tan ko kodo ko gardo an so tawi ko 90000 kodo yobete ko 100000 te kodo wada proposer yo ittu 120000 pour mi heba galle o wala so sa jabani mi wada 130 dum wadi non gede men fof beydi serde surtout au Sénégal fof ne seri alors be mbi Oumar des nouvelles autorités ont appelé à réviser les prix du carburant voilà pour éviter dum gam c'est normal il faut be jotto be jewa prix du carburant hay Sénégal do une série at munde wana ngoura tan na nyamere wotan série même la vie tertiaire là wete ya fami ngona aduna ka hay dum seri handi sa jetti telephone credit et une connexion neni hala mu halta ko ni seri
passe transport une série parce que ce essence beydim wala ce gasoil heavy fof beydat be beydat piri ay ay wal hein kono kay gaddo a beydat piri kay as an par exemple ari hado mandat douane ari yoba 5000 a soda 5000 gasoil te jo bimbi kadi cette place par exemple jogoto ko cette personne 500 joni 500 be mbada mo 10 personnes be bituma jonon yoni 3500 wonata hey allez hey il y a eu tout un carburant 5000 i bab awara da boy do yade a boy do yade he bado ci gouver ou wadi o carburant o aussi a ci carburant o sam ay Macky Sall ñanden be heedi do mo halno wi de wiano Sénégal ngoura ka série o tawi o wawata ussu de cioguli di mais hanno wadi o taxi jidi o itti au voilà. Sénégal perdu de faute de 22 milliards taw koy caisse état hay taw ko taw ko hen taxi jidi fonna yade o yidi 22 milliards no wano yade bangeji goddi o kono de covid 19 ari o wi de guerre Ukraine et Russie fuddi e charele goddi de ganda hore mari ha ko heewi ko beedi o so tawi so wi yo mar ousse wala yo diwlim ousse te wana do dum sote do Sénégal ma addu chadel holko wadi utude taxi ji TVA la taxi yoberno o itti to ono kito wattito gasi o dum tagi Sénégal perdien faute de 22 milliards hay donc dum ji sababu o do sa act autorité ji donc kadi pori wadde parce que gasoil et pétrole essence no seri yobe jew holno taxi ji di kanyum ne kadi usirte transporto ya woné kadi a fami ko wiété ga contrôle policier dum da e routier dum dum fof wadé allégé ousé hanka namba hay so tay woni kadi ko wiyete police routière to bangi accident yi dum ben kadi jogi ton wallo ben jogi ton gedal ben kadi won was ton kam wasé memedni me kam do bangé poro bangé poro e bangé labi di woni contrôle tous la la fu foté wadé améliorer yimi be mbaw artude e no hanité be min kon non be bi autorité ji di nana hen dari ngam ƴewde artirde ɗiɗon prixji walla ƴewtindade prixji ɗi cogguji pétrole o beele population ji ɗi ɓeɓe ganduɗa o sa ɓesguji leydi Sénégal wurɓe ɗeɗon caɗele ha tengti to banggue gurnaɗam no serini ni beele wawa ussade Oumar ɗon natirten fayenna caggal leydi walla so tawi woni wonko ɓetta hen e pétrole e gas en ɗamini noon ma are e 2024 yo mawɗo leydi o jooɗo o yewtide e leydi ndi o yewtide e liggotoɓe leydi ndi wonko wawi wadde décidé ko oya wawa wadde décidé kala ko oya waɗe décidé ko mawo signina joni noon so tawi directeur o ala ɗo wiyete ko Hawa ara so tawi ko mawɗo o ala ɗo wiyete ko Hawa ara joni noon kala ko jooɗaki o wawata famde no foti boutique o yeeyi holko produit gasɗo holko foti soodoyde magasin ɗo joni kanko 90% o nanat tan o yiyat tan koye bindina yaaha o ko holɗum dogata e leydi ndi kono sa ƴeewi dossier ɗi o wona timɗo hen wadde noon eɗen mbiya kanko président Diomaye e monsieur le sérieur nde o artirte o jooɗo en ji kam 90% voyage uji mbaɗaɗi e nder ɗiɗo lebbi ɗiɗi mi sikku ko premier voyage mo Mali o tan woni mo ganduɗa ko nafoore Sénégal tigi jaaɗo kadi pour signoyde autoji ɗi noɓe gardata ɗo nde duwaño o holko ussete soɓe gaari port holkoɓe joɓata tout ça ɗum ɗon ne jeeha kam e oɗo voyage makko tigi mo Mali o mo ganduɗa waɗani gartam Sénégal kono voyage uji 90% ɗi jiiɗen ɗi foof ko wiwala siftude kadi président hande ma ya Mali e Burkina Faso ko wiide ne artira Mali e CDA o te ɗum ɗon mi sikku tan wona hunde wemde so tawi wona CDA o tottata en carburant ɗum wona hunde wemde omo wawi dartinde voyage uji e yiyandam dal nder 2 mois o ɗum heewi voilà ɗum heewi hande président Bassirou Diomaye Faye omona e ɗangal toon to leydi Mali so yimima Mali ma yaa toon e Burkina Faso so yettima noon ko visite de travail kono ne kadi coopération a tetti noon to banggue CDA o e dendangal artitinde walla yewtide ɗeɗon leyɗele e alhaali gonaɗo ha tenti alhaali Mali e Burkina Faso donc président ma o yaa toon e ɗeɗon leyɗele wadde toon jillu jokkere en ɗam Oumar paɗen ko caggal leydi gaɗotoɗen ko toon to Mali ɓe kolliti ɓe mbi hay so tawi woni soguel mayga ene acca wodde e gardiɗo jagorɗe ɗe kono noon haala lujji no cuppiti kewɗi
caggal tan de collaborateur makko goto mo wondi nanga e ngudo ngulam non tigi no bida ka tonto mali kanko mayga en ji mo no wadirno défendre asimu e to daroto to halata e darde makko tinde keptinaado colonel kadi darido e der mali gandudo kadi histoire asimu koyta gila début gila guerre e fof omo andi kadi mali no feewi wadde kanko dedo balde neddo makko jagano jonnon e der jewte makko hewde o inviti no kambe joginobe gede politique dedo balde joginobe pelle kewde kono non yimbe kepti ni e der halaka o halani neddo makko jaggaado e holden cadeele jaggimo holdum jaggimo o jabtaaki kadi Asimu koyta e jaggugol on don yimbe kadi wadde ne kuli hakkunde makko e Asimu est-ce que ala ko sumata do nti Umar to Afrique du Sud hanki be dawri koy woteji subabe dental député be alors hande o non hanki non wote de yahino ha jingi ha 20h alors ina wote wonande yimbe be ina ngari arde e bureauji heewi no ngota hande kadi be piniri non ko jewde bele resultaji di pudde rokirede ko boyta ko non tigi tonto Afrique du Sud hanki en kalino plus de 27 millions neddo poddo wote eden ba wiide laabi didi e sénégalais ji nanton ngota te ngota ta ko vote maire eden damini non so tawi kanko parti pouvoir o perdi dum tonto ensemble o tan eden damini koko kipatedo ko pouvoir goddo daroto ministre uji kessi laamu kessu eden diyanno ton yimbe daribe e der ensemble he waawbe habede jogibe lafaji militaire bodeji di jiyaton di ben non ko daribe en ji kadi kambe Afrique du Sud holno be jaltiri hanki e vote o wadde den pa de resultat di do e jango ha baaw jango no di jaltore ndigi Umar holitama kadi do e Afrique holitama ngule kiki no bejuri hikani ha tinte Afrique centrale Afrique noro alors ino wuli ha fakiti adi cadele kewde e der di don tiwanuji non tigi auditeurde yewtere nde en jewti dum hen haalama hen kam bangeji kewdi e Afrique surtout tonto Afrique du Sud ha to Mozambique Zambie Zimbabwe ben don fof kebi cadele changement climatique o nguleki ha do to Guinée e benen biya e benen jare 45 degrés nane subaka en ji bindi wiobe suka mabbe danota ko te mawbe hewbe nana jaha e ki do nguleki dum non mataw ko monde o changiri non climat hay tonto Côte d'Ivoire en nani dem mabbe tonto cacao ne usti sabu dum don kadi won ko sansete economique wadde non eden biye yimbe yobe dutto e wadde reboisement awde ledde towde dum ne modje environnement o darono feewi non tigi Umar mi daldi yewtere de woddi banna wi gasi wotugune den ne hande ko mi hade men yaadi tonto Espagne benni kadi me musido ma o le bris Tonto Tony ngilum tonto dan voyage ji mu eden pad le 2 e lew iwata tonto France gede de ngasata hayso tawi no bidani eden kanno do yewtere de tonto Israel no bida hankini e heccanki ko meme dum do dogata ha joni mondo fof ne wada condamne fodde ko warate ton kanko Israel non o holliti o hocci frontière et zone moddo zone temporelle mo hebi hakkune makko Égypte o yiti ton plus de 24 tunnels Égypte non o wadi dum accusé Égypte ne wallano nannude yimbe be arme e ko ngurata kono non Égypte darima sabu hakkunde Égypte et Israel dedo balde tekere ne luba don alors tekere ne luba hakkundi e don leydele hatenti e leydele Europe de leydele Amérique kono ne kadi e hakkunde mum e Palestine e Israel ha jonde Israel ne jokki bombardude ha sutay woni CPI ne dari hen Cour pénale internationale ne dari hen ONU ne dari hen kono de kambe Benjamin Netanyahu wi ko wawata wadde Umar cakkitorden e ko yewiti e from social sino arab adandi kambe Chine e arab be e mbada ko wiete from woni batu jonde alors Xi Jinping mo leydi Chine on kam noddi wonde yo batungu buri nayorade to bangi Gaza woni PO pour élargir d'une conférence de paix élargie pour Gaza taw yewtere ne burtu nayorade e ko yewti jam
e kisal wawa artude ton te Gaza ko non tigi no biida ni e be jodo ton to Qatar wala bien ton to Arabie Saoudite yewtide ko fati e economic kono non kanko Xi Jinping o wi yo dum watte yewtere pe surtout hare Israel Palestine yo dum jogo yewtere nde fof Israel jewo so maruto tiagal be jewo holno be ngartiri leydi Palestine e leydi le heptinbe dum be mbaa wallondirde mbele dum do kam natta halaba kanko non Chine omo dari mbele la paix art tonto Palestine kono kanko kadi Chine kanko dari kadi wadde oyto bangé guerre kanko Taiwan sabu semaine passée en jino manœuvre militaire mo wadi haa wadi traverser Taiwan sabu Taiwan way kono Gambie et der Sénégal kono non ko hollitbe kanyum en inen jogi leydi mumen jogi drapeau mumen Chine ala ko waawi mabbe sabu Taiwan sada siftora kadi ko président kesso dari don kadi kittudo mettudo bawdo jabaade Xi Jinping te kanko ping o jabata dum o mo jogi moyen makko o holliti kam de to balde manœuvre militaire musdo e der Taiwan ha Taiwan nabe hewbe hen woni jaltata sabu dirali avion di e bato di fof kossi ko e der Taiwan hande non o holliti la paix ton to Israel e Palestine. Merci Omar Gassi tongone den yawtere men hande Alchemist chapantati lewru me hitande wonna didi no gas enay Gassi hala bicer Gassi yewtere nde ko do e Medina Gounas region mo Kolda ko do kumpital do pareil kumpital e l'actualité joljole wadante on avec Aliou Kande Omar Ba min calmini gollobe Daka TV gollobe Daka media kambe fof wonbe les e wonbe dow wonbe sur le terrain min calmini be Allah wad janje kadi jettube lawol e yadende eden ngartira tan haqqile sukabe e laabi lesdi laabi laade de jettugo laade de yo sukabe mbattu en haqqile no feewi wona hunde mojjunde be dartina den don gede kambe be puddi wadde gile joni eden biye mbad attention. Merci beaucoup Jarama Omar Ba bandirabe teddube gasi dum do men tonganam en yewtere actualité subakande o en jetti dendagal batnode hakkile mum e der yewtere nde no kollira ko ko weltare mum en kam fof en calmini njurim neldi duaw kono kadi en nyaajmo be duaw commentaire djima be din badi fayda une softinane sa kala so en ji e be kollira ko ko weltare mabbe kono kadi section ji mabbe ha e dendagal la ko e bawi hen wadde kala e ko yewiti e nawrude yewtere nde yeso men en jetti ton to resi tidjani li wondude e Sliman Sar bandirabe teddube coordination ala djibayel bay adimen ko aset so hawri e welede Allah Allah jaram won jaram yo almu be fangon to almu be mon lelimte e wur rasulillah do fas yo almu be fangon to almu be mon lelimte e wur rasulillah fudo garunu fow onular wali yu edine he mon satore kayfa taraka ruki akal anbiya muhammadu lamin bo e frere ko yeyo be burbe badadi kiliyane be mumen ko be tintina enen gollondirak nobe mabbe ha e yibbe gollondirede be guditani en noko keso pul jaadudo e jamanu do e legal daru odo kanka yiri bo e frere e hufngo al haji bunbo kono nobe gandirani kala ko chocolateni e o fannu ina tawe do an jiddo mahde wat fere jettuda bo e frere e kala tan ko ina mahire gila e channel ha isima a hebat so amahi ha againi kala ko sinkata timmina din mahdi ina do pentir e leddi mum karoji e lampaji ti ko e sifaji limtindi laboji e sesuji 12 onon gollobe gila e masngebe ha e plombien pentirobe e karole en kabirde mon ina tawe do joni non to jitaten kanka yiri mboy frere e nokku keso o tayte ko illegal daru ina jimi e godron gimido Musdalifa jantudo e den angalde ko adinde hada yetto angalde de seeda tan jungo ma nyaamo mbo e frere nan don wala noddabi e 77 559 84 44 kufidum ko alhaji ibun bo newido bawdo golle mum ndoganen bo e frere Abdelma dum ko atelier chuteur mécanique Gounas bonal Allah tawi zera ko Ahmadou Tidiane Kassé tawte do inder Medina Gounas Ahmadou Tidiane Kassé ko soudeur mécanique bawlo golle mun laplo hen redu bandirabe kadi ko gollo wo buddo badade client be muen manam an client teddo o wima kala hen ko woni ngodjo ma so tawi amahi hubere ma ha gayni tugluda ko wadanede bafe ey kay wala geeyi baddi fayde honno jiro toni de do bafe modji sa jokkondiri e zera atelier
gunas balal Allah berne ma Boubar Sané sabu ko dum tan o andira ubude bernde julbe bandirabe teddube o don atelier o wi to tawi ko bafal galle ma jidda fewnede a wadi mirma ha yettima heddi ko mala hen bafal o fewnan ma bafal o rokuma garanti berne ma Boubar Sané giriji joodi jogi di securite so yi fewnani mo dum berne ma Boubar Sané Amadou Tidiane Kasse Zera atelier soudure mécanique gunas balal Allah do e medina gunas kala ko faté golle jamaaji ey kay kala ko yoti e bafé mun wala ala giriji mudum sa jokkundire makko o fewnan ma ha berne ma Bouba musibe teddube o wi en enen wonbe der medina gunas enen wonbe diaspora enen kala o mo uditani en tamal kala no jidirden bandi xabe teddube atelier gunas balal Allah ko bawdo golle mun kadi ko laado hen redu sande so yidi jokkundirde makko tawite ko do e legal ukash do galle makko do ko don tigi Amadou Tidiane Kasse tawite noddu moy o numero de téléphone 77 413 94 13 77 413 94 13. O mo hebo e sengo WhatsApp manam kala hen model mo cugluda wala jogi model ma sa neddi mo e WhatsApp on jewtidi on pamundiran Amadou Tidiane Kasse kanko woni soudure mécanique da towo jamde kala hen ko cugluda kay berne ma Boubar Sané o wi bame on dañi Gunas cosmétique tawti ko do inegal nasuhullahi tawi non ko do angal de ne wondo bimi ko yudi ala ilahanam Abdul Cheikh Saidou Diallo o wi o uditani mon cosmétique jeru de zaman pandam rokam nufuma joni mi halan mako tawte do sa yettima o do place bimi ko subo beddo mo tan cioda ko jidda an cioglu do senuji 2 grammes wala 4 grammes senuji mon ina don kala model mo jidda hen sa nati o do cosmétique asubo do kala sen mo jidda kalda mako piri cioda nawa an yude dandi ada wawi dum yarnude bandam dum koy anaweni bimi addan ma dum ko Gunas cosmétique rewbe ndale nebi yibbe nyantade kala saha ey kay dido senuji ko senuji modon kala hen ko jidda ka jiddo nyantanaade jom galle ma ta yittima o do Gunas cosmétique a hebal ko wona dum ko dido produitji di jiton itago to cegal leedi so tawi aydi hebde produit original ey kay milen mudum wala parfum mudum kala hen ko jidda yittu o do place bimi ko parfumaji baddi kadi te jogi di classe tay ko parfumaji original guita to leedi France ak da do ender medina tawi ko parfum sambour ar oyema so tawi ko an jontada adi hebbe parfum urno mo jidda hotorade bimi sa memni dum wutema hay sa wuppi urno ngol iwata dum ko do tan tawete bimi ko bagasuji original tan oyeyeta parfum sambour ina don tawe wala ala bimi ko bebbe ma jidda sodande parfum e militaji mudum fop de ina don tawe e o do place bande rabitudubi gasani de o yima tiuray tan e leddi mudum o mo jogi kala sifo tiuray mo jidda ina don tawe ko loni foti gerey jidda ey kay sa ari o yema e don non en jita sabundi fewnande ha fi en itta suji e puje te woydata banduma sabundi original ina don tawe hebbe parfum wala milit ala jogino nganuma mudum sa ari o do place halan mo tan o yaltina o tottuma dey non mimi parfumaji original tan o yeyeta adani en non ko Abdul Cheikh Saidou Diallo be tawete ko do en der legal nasuhullahi imo bul Abdul Diallo ko don tigi o woni o yima so tawi ka jiddo wadde commande an ciodi yow ada yeyta wala ciodi yow ada hutoro kala ko cogluɗa kay e gueɗe kutortede to banggue aduna sa noddi Abdul Cheikh Saidou de oɗo numéro makko téléphone wala neldamo message WhatsApp o jabotoma kalnamo kala ko jiɗɗa addanede o addanma ha yetto Dakar wala ha yetto nokkuma fof Abdul Cheikh Saidou Diallo ene waɗa téléphone batta ko 00 337 66 30 67 80 sa waɗi oɗo numéro téléphone ma hem hay sengo WhatsApp wala nodda Gérard Gono ɗon e place 78 60 90 74 78 160 90 74. Sa noddi oɗo numéro a heɓat Zera Ousmane Ba bandiraɓe wonɓe Medina e commune Medina Gunas bandiraɓe wonɓe nder leydi Sénégal e ko taredo Gunas cosmétique Abdul Cheikh Saidou Diallo 3 visage 8 ngarane ko ceyi ɗon tuma fonde cuglu ɗon yo almuɓe fo mon to almuɓe mon ɓenimte e wurra so lellaɗo fa Allah ba do koyet.